وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب كتاب القاضي إلى القاضي. Ko ɗon ka. يقبل كتاب القاضي إلى القاضي في كل حق حتى القذف، لا في حدود الله كحد الزنا ونحوه، ويقبل فيما حكم به لينفذه، وإن كان في بلد واحد، ولا يقبل فيما ثبت عنده ليحكم به إلا أن يكون بينهما مسافة قصر. ويجوز أن يكتب إلى قاض معين وإلى كل من يصل إليه كتابه من قضاة المسلمين، ولا يقبل إلا أن يشهد به القاضي الكاتب شاهدين، فيقرأ عليهما، ثم يقول: اشهدا أن هذا كتابي إلى فلان بن فلان، ثم يدفعه إليهما. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina ɗon, o tabitina en e hoore makka, o ƴettita en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. Himo jokki mo soggana en ɗambuɗe fii ɗee ñaawooje. O yewti en wonde wullitande nden taho, ko bee wullitiiɗo on feññina coɓɓuli ɗin fuu, e laaɓa pos wonde ko ɗum ɗo o wullitii, tawa jiɓi-liɓi alaa e muuɗum. Ko ɗon si fuɗɗee ndaareede, si mo jogii goonga maa si o jogaaki goonga. No ndaarirtee non, si mo jogii goonga maa si o jogaaki goonga, ko lanndagol mo tawa seedeeɓe makko ɓen. A wi'i huunde kaari no waɗi, maa kaari no waɗu ma huunde kaari, maa no jogani ma huunde kaari. Ko homɓe woni seedeeɓe maa ɓen? So addii seedeeɓe nunɗuɓe hoolaaɓe, haray tabiti woni ɗiɗo, si tawii ko ko ɗiɗo gaynata, sinaa ɗum ko nayo, si ko wano zina e liwaat. Maa no tabitira taw o maraa seedeeɓe, kono wullitaaɗo e hoore mum on qirrito, jaɓa. Hii, ko goonga dey, haray ɓe tooñaa lan. E ɗum ɗon, o yewtino en ɗum ɗon, o fense fensennike moƴƴi. Seedeeɓe ɓen kadi wonaa addaaɗo o, addaaɗo jaɓee. Ɗum kadi ko ndaareteeɗo yurnee moƴƴi. Ɗum ɗon kadi aroyay, o fuɗɗike ɓaƴƴinande en ɗo, kono o aroyay dambugal fii yewtugol fii seedeeɓe ɓen tun, homɓe gasta wonde seede. Hannde, fahin ko laawol no ñaawirtee non, ko ɗum wonen e yewtude ɗo, ko wonde no wona ñaawooɓe hiɓe e nokkeeli woɗɗondirɗi. O no ɗo, oya no Telimile, oya no Zerekore, oya no Kankan, oya no Labe, e misal. O wonɗo Konakiri ɗo no waawi ñaawude ɗo ñaawoore. O naɓa ɗin kaydiiji ɗon, o jonnoya ñaawoowo wonɗo Zerekore on, o inna ko ɗum ɗo mi ñaawi, haray an ko yaa huutor ɗum. Fii honɗum? No gasa ñaawaaɗo on, maa ko ñaawaa kon fii mum ko ton woni. No waawi on ɗon wonɗo Zerekore ton, o ñaawa ton, o transfera ko o ñaawi kon, ɗo na ñaawoore nden, o transfera ko o ñaawi kon, haa e o ñaawoowo Konakiri ɗo, yo o ɗo huutor ɗum ɗon, yo gollitir. ma o fuɗɗo ton, o naɓa haa o inna, kanko on ko o yi'i kon ko ɗum ɗo. Yo on non o ga kanko kadi yo ndarto. So tawi ko ɗum ɗon o yi'i, haray yo siiñu ɗum ɗon, yo gayntu ñaawoore nden. Bi maana hakkunde ñaawooɓe ɓen, ɓe waawi wallondirde. Imma on tigi fuɗɗo ñaawoore nden, jonnitoya oya yo gaynutu, ma o ñaawa fes, o jonna oya yo huutor, ma ɗum o naɓa dossier on no o woniri non, hara kanko o ndaaraali, o inna oya yo kanko yo ndaari ɗum ɗo. No waɗa sabuuji buy no waɗa. Sabuuji goo waɗayɗi ɗum, no waawi o ñaawoowo o tawa ɓe wonɓe ñawdude ɗo, goɗɗo e maɓɓe ko siɗɗo makko seeɗa. Fii kala no dagii ka o ñaawa mo, jooni ko ɓiɗɗo bappa makko, maa ko ɓiɗɗo kaawu makko, ani ko remme, maa ko denɗan, maa ko kaawu makko tigi, maa ko bappa makko, maa ko kotiraawo makko, sifo wano ɗum, maa ko esiraawo makko, o heeduɓe e esiraaɓe makko ɓen. O tawa kanko tigi so o soccondiri e nde ñaawoore ɗo, gasa ka bonni mo innde. Ɗo imo waawi waɗde tahrir da'wa on fof haa o gayna. O ƴetta on da'wa muharrara, o naɓa e ñaawoowo goɗɗo goo, on ɗon yaltinoya ñaawoore nden, wonoya ko on ɗon ñaawi. Mo waawi ñaawude haa o gayna fes, kono yaltintinnugol ñaawoore nden direct, annonce ñaawoore nden, o inna, o naɓana oya yo on ɗon yo siiñu, yo on ɗon déclare ñaawoore nden wonde ko kaari jogii bonnere nden, kaari doit waɗeede huunde kaari. No waawi hara ko sabu kanko mo jogii golleeji bus, golleeji no ɗuuɗiri mo, dossier ji no ɗuuɗi, goɗɗi goo o transfert ɗi e ñaawoowo goo, ɓaawo o tabintinni wullitaandu ndun haa gasi few, tawi ɗum ɗo ko ko haana ñaaweede. O transfert yo ñaawo. Ma ɗoyni ɗen non. Yani no woodi sabuuji buy no waɗa. No waawi ñaaweteeɗo on o alaa ɗo ko telen o senngo to o woniri. Ma fayda kanko o jogaaki doole e hoore makko. Ka o woni ɗon o yana jogii ɗon sabuuji buy. Transfert mo ka o mara ton sabu, tawa ton laɓum ɓe ɗi sabuuji makko ɗo hettata ton. Tigi on ko ɗaɓɓa ko yo wallondire hakkunde ñaawooɓe ɓen haa goonga kan feeña. Jon goonga kan hetta goonga mum kan, bonnuɗo on o hetta njoddi bonnere makko nden embere ko bonni kon. Kamɓe fuqahaa en ɓe yewti ɗo fii ɗum ɗon non jooni, fii transfertgol on dossier, soit ko dossier traitaaɗo haa gasi, maa ko dossier fuɗɗaaɗo traiteede mo gaynitaaka, transfertgol mo e ñaawoowo goo fii yo siiñoy wonande dossier traitaaɗo haa gasi, maa ɗum yo gaynito dossier fuɗɗaaɗo traiteede on, fii wota falsification ar nder ton, fillu fallu, montugol goɗɗum watta goɗɗum. Wonaa hannde yimɓe ɓen fuɗɗi kalabanteyaagal. E yiltindirgol kaydiiji, monta goɗɗum ton, watta goɗɗum. Ɓay on tumaati hari technologie alaa, ko honɗum anndinta o ñaawoowo to wonde ɗii kaydiiji ɗo, ko o ñaawoowo woni ko winndi ɗi, huunde ɓeydaaka ɗo, huunde ɗuytaaka ɗo? Ɓe inni, nde ñaawoowo on no jonna jonneteeɗo on kaydi ndin, yo ɗaɓɓu seedeeɓe ɗiɗo ɓe ara. O inna, miɗo faalaa nelde o, jonna mo ɗii kaydiiji ɗo, yo naɓ o jonnoya ñaawoowo kaariijo, maa e nokku kaari. Ɗan faalaa on waɗde seede wonde ɗum ɗo ko min winndi, ko signature an nii kadi, o janngana ɓe. Seedna ɓe kamɓe ɗon, ɓe immo, ɓe yaada kadi, haa ɓe hewtoya. Jonnaaɗo on, si o jonni o e ñaawoowo on lettre on, Ñaawo on jannga ko windi ton kon, o inna ko enen hiɗon tawano. Haa o windi o leeter. On heɗino ɗum, ɓe inna hii, no yiiruɗaa ɗo ni net, menen ɗo ɗiɗo. O nodduno men, o waɗi men seede, o janngani men, o holli men fuu no woniri ɗo ni, huunde falsification alaa nder ɗum. Kono non ɗo hannde e aduna on, fayda Allah fowtinino yimɓe ɓen ɗum ɗo. Waɗi jooni hakkunde ñaawoowo e ñaawoowo, dossier ji naɓeteeɗi ɗin, ko abral qanati rasmiya, ko e voie administrative, voie hoolaaɗo. Jooni no woodi secrétariat, on tigi winday, o siiña, o tampa, o waɗa cachet ji ɗin fof, o ferma. Ɗum na ɓe arrestire ka secrétariat général, ka yaltata ɗon, ka hewtata ɗo, kamɓe ɗon kadi siiñe, istilam, o naɓe fof, yani, alaa ka goɗɗo lombo ɗon, o uyta goɗɗum ma o ɓeyda goɗɗum. Bal no waawi jooni, ɗo yo ɗum ɗon hewtoy, tawa abral baridil électronique, tawa o naɓanino mo tawa ka WhatsApp makko, ma o naɓanino mo e laawol wongol goo, tawa wurin o yahende noon ke ɗum o nuska on. Ɗo yo arroy secrétariat to signé ɗo, ɗumanne ɗo addoye. Tawa o hendi noon ke gawan, mo andi ko on ɗum woni nder ton. Ko ɗum ɗon tigi on o woni en e yewtude ɗo. O wi'i, baabu dammugal kitaabil qaadi, e windangol ñaawoowo on, ilal qaadi, faade e ñaawoowo goo, ñaawoowo e ñaawoowo. Deftere nde oɗo ñaawoowo windi haa e oɗo ñaawoowo. Ɓataakuru ko oɗo windi haa windani oɗo. Inna alqaadi alkatibu. Alqaadi almaktubu ilayhi. O wi, yuqbalu, no jaɓe, kitaabul qaadi, windaandu ñaawoowo on, ilal qaadi, e haa e ñaawoowo goo, ko o windi kon, fi kulli haqqin, haqqe wo haqqe. O wi hatta al qadfi, hay tukkugol, yani haqqe wo haqqe, haqqeeji yimɓe ɓen. Ko fii ñamaande, ko fii détournement, ko fii piggal, ko fii kansum. O wi hay tuumumuye qadf. Njangino qadf on ko e kansirgol goɗɗo waggol zina, ma kansirgol mo waggol luutiyankoyaagal. E misal muɗum, si goɗɗo inni, "A, oɗo, o wi'i lan ko mi waɗoowo zina." E misal, o yeyna, o wi'a, "Min mi wowlaali." O wi'uɗo, o yano wi'i ɗum, o ko o waɗoowo zina, o yaha ka ñaawoowo on, o inna, "Hey, miɗo wulliti e kaariijo." Honno wullitɗaa e makko? O wi'i lan, mi humpiti, o wi'i lan wonde ko mi waɗoowo zina. O tuumiri lan zina. Hono ñaawoowo on haani waɗde? Ko noddugol o yaha, joɗɗina ɓe. Hono wiɗa? Ni ko min wulliti ɗo wonde kaari no wi'i ko mi waɗoowo zina. O kansila. Jooni, ñaawoowo on ndaaray taho, o mo o wi'i, o kansiri ɗum wonde wi'i mo ko waɗoowo zina, o ko hellifaaɗo. Hii, ko marɗo hakkil. Hii, ko e sago makko o woni, na o doolaaɗo. Hii. O ndaara o wullitiiɗo, ene, o ko julɗo. Hii. Ko dimo. Hii. Ko marɗo hakkil. Hii. Ko hellifaaɗo. Hii. Ko rentiiɗo. Hii. Tawi. Andi jooni, da'wa on waɗi mo tahrir. Wayno ene ɗamari seede, Ɗa mari seedeɓe ɗiɗo wonde o wi'ima ɗum, o inna hii. Ɗa mari seedeɓe de. Hombo woni seede ma? Kaari e kaari hari no tawa ko wowli ɗum. Addoyiɓe. O adda ɓe. O wi ko on seede wonde o ɗo wi'imo ko waɗa o zina. Ko on wi ɗo? Ɓen nan meɗen seedi, hari meɗen nokku kaari, ɓen naniri ɗi noppi amen ɗo, o wi naniri ɗu nowru an ɗo, o no wi'a o ko waɗa o zina. Ɗum ɗon haa yeeso Allah mi seedoto ɗum. O inna an ɗimmo, an kadi ko on no wiɗa, on non kadi wi'a ɗum. So ndaari ɓe, o tawi ɓee ɗo hi tigi tigi on, ɓee ɗo, ɓe anndiraaka fenaande, ɓe anndiraaka toppo tappayaagal, ɓe anndiraaka waggol bakkatuji njani, ɓe ko moko baaɓe, ko karamokooɓe e almaamiiɓe, yimɓe hoolaaɓe tun. Ɗo, imma kanko tigi o winda. O wi'a jooni, kaari, mo kaari ari wullitike an ɗo, ñalaande kaari, wonde kaarijo, ɓii kaarijo, no wi'i ko o jeenoowo. Mi landike mo tabintinnugol ɗum, o addoyi seedeɓe ɗiɗo, kaarijo, ɓii kaari, e kaarijo, ɓii kaarijo, kamɓe ɗiɗo non ɓe seeditike. Miɗo jenti wonde ko o oya wulliti kon e hoore makko, heɓe seedi ko goonga, o wowluno ɗum. Mahagol e ɗum ɗo, haray mi tabintinni wonde o ɗo o kansiri o ɗo waggol zina e hoore o addaali seedeɓe nayo. Haray fawike mo hidde piyegol loyru 80. Ko ɗum ɗon mi siiñi e hoore mum. Ko ɗum mi ñaawi. Mahagol e deftere Allah nden ko wi kon ɗum ɗo, e sunna Allah ɗon ko wi kon ɗum ɗo. Ko imma kanko tigi ɗon o déclara. Awa, ko wullitoɗa kon tabiti ka an ɗo, haray o ɗo ko focceteɗo lewru 80. Joni meɗen ndarude, menen e police on, ko honde men watta ñalande ɗum watte. An yahu, kanko on police naɓe o ɗo tawa ka mbabba. No wawi o transfera non ɗum ɗon fi waɗugol ɗum ɗon, joni o gayni windude fof, dossier o traité mo ha gasi fes. O feƴƴina mo nokku goo e ñaawowo goo fii yo on waɗoy ɗen golle ɗon. Jooni non o winda no o traitiri dossier on non haa e oya. O waɗa seedeeɓe ɗiɗo wonde ɗum ɗo ko kanko tigi ñaawi ɗum ɗo, ko kanko traité o dossier ɗo, ko woni ɗo kon ko windi ɗo, ko kanko tigi windi ɗum, o signature ko signature makko ni. O jonna yimɓe ɗiɗo, o inna naɓe ɗum nokku kaari, yo ɓen ɗon waɗu ko wi'a yo waɗe ɗo kon. No waawi, si o landike oya, o addi seedeeɓe ɓen, o andi ɗum ɗo hii, dumuraaɗo ɗo, ɗum ɗo no haana ñaaweede. O feƴƴina ɓe kisan e ñaawowo goo. Imma ko wongol jooni o kansuɗo, tuumuɗo oya. Kanko on, masalan, ko esiraawo makko, kanko ñaawowo on, maa ko kottiraawo makko, maa ko denɗam makko, maa ko remme makko. So o ñaawi ɗo jooni, yo o focce lewru 80. Ɗum gasa ɗum waɗoya balbala, waɗoya piiji ka nder ɓeynguure. O feƴƴina ɓe. O seedina, o feƴƴina. Ko selli kon, hay ɗum ɗo, o haqqe ɗo no sella. Woɓɓe inni o haqqe, tawata ko haqqe Allah, ɗum non transférataake fes. Ko ɗon o ñaawata, ɓay ko waɗi haqqeeji Allah ɗin kañum, muñal no fukka ɗi fes, itta ɗi. Ko yowndiri e wano zina, e sifa ɗum ɗon, lasli on ko buumugol, ko surrugol. Wona yaynugol, wona yaltintinnugol weeɓita. Jooni noon, si tawii wonii ɗum winndaama, o winndii ɗo, anndi hari dossier ko kanko tun anndi fii makko, kanko ñaawoowo on ɗon. Kanko e wullitiiɗo e wullitaaɗo hoore mum e seedeeɓe ɓen. Kamɓe annduɓe ɓen, ko ɓe njowo. Ko wullitiiɗo e wullitaaɗo hoore muɗum. E seedeeɓe ɓen ɗiɗo woni nayo, e kanko ñaawoowo on woni njowo. Maa wi'e secrétaire makko on winnduɗo on woni njeego. Si ɗum ɗon feƴƴinaama e ñaawoowo goɗɗo goo, taho ka be o adda ɗiɗo, ɓen ɗon o janngana ɓe, kaari no wi'i kaari huunde kaari, maa kaari no waɗi huunde kaari. Woni ɗiɗo annduɓe. O ñaawoowo to, kanko kadi o annday, winndoowo makko on annday, ɓeydii yaajude, saakitike. Ko yamiraa ɗin piiji bonɗi, wota ɗi saake hakkunde yimɓe ɓen, sakko teddungal ngal bona, teddungal yimɓe ɓe ɗum saaka e mum, fii mum ɓen, ɗum bona. Kono ko selli kon, fop, doosieji ɗin fop, ñaawoore nden fop, woni ko haqqe Allah, woni ko haqqe e yimɓe ɓen, no sella ka ñaawoowo winndana ɗum ñaawoowo oya, imma ko fii yo siiñu, maa ko fii yo ñaawu kanko tigi. Ko ko ɓe wi'i ɗo, taban ko ɗum woni madhab Imam Malik, Cheikh Islam Ibn Taymiya, Ibn Qayyim, ko ɗum ɓe suɓi, e kathir min al-muhaqqiqina al-mu'asirin, kama hakimuji kadi ko ɗum wona e gollitireede. Ko ɓe wiyata ɓeeɗa ko ɓe wano Imamu Shafi'i e Abu Hanifa, kamɓe ko ɓe yaari kon wonde si tawi ko haqqe Allah wonaa yo ɗum, wonaa yo oɗo winndu o naɓana oya, ko kanko tigi ñaawata. Ɓe wi fii sutura on. On sutura mo ɓe inɗo jooni, si o ñaawi wonde ko yo focce, ko wi'a ko o foccetee ɗon ko e yeeso jama. Naa yo focce e gunndoo few. "Wal yashhad adhabahuma ta'ifatun minal mu'minin." Idan ɓe wi ko on e wolɗo ko fof ko sama kala. Ko oya hersini hoore mum. Ɓay tun o hersini hoore makko, alaa ka ɗaɓɓen baape ko buumen mo. Ko yo terte ɗon, ko ɗum ɗon woni ko selli kon. O wi ɗo, o wi, "La fi hududillahi", wo naa ka keeri Allah non, ñaawoowo winndata, naɓana ñaawoowo goo, fii yo siiñu maa fii yo gaynutu ñaawoore nden. O wi ka haddi zina, wona hawi o wano hidde jeenugol maa ko nandi e muɗum. E wi ko ɗum ɗo woni madhab Imam Ahmad o. Taban Imam Shafi'i ko lolli kon, kañum kadi e madhab makko on ko non. Fi kala mo no e madhab makko no woodi konngol go tawtungol Imam Maliki to. Kono wiɗen kanko ko ƴetti ko zahirul madhab on, kono wiɗen ko selli kon ko khilafuhu, maa ko ɓuri sellude ko wi'en. "Wa yuqbalu fima hakama bihi." O wi jaɓete ko o ñaawi kon, ma, "Wa yuqbalu fima hakama bihi." O ñaawowo mo o naɓani ɗi kaydiiji ɗi o ñaawi, o jaɓay ko o ñaawi kon, "li yunfidahu", fii yo siiñu ɗum, yo gollitir ɗum. Yalli hara kanko ñaawowo winndanaaɗo on, himo suɓina hakkunde jaɓugol maa salagol. No, no, no. Kaari winndi addanimmi. No, no. Natte ton. La yalzamuhu. Ko bee o jaɓa. Fii honɗum? Fii ta yawre ar hakkunde, ta yimɓe ɓen huto ñaawooɓe ɓen, ta yawre ar hakkunde maɓɓe. Si tawi jooni hakkunde ñaawooɓe ɓen, oɗa winndana e oɗa, min mi ñaawi ɗum ɗo, jooni gollitiri, maa mi fuɗɗike o dossier ɗo, traite gayntu on dossier ɗo. Woni non, non, min mi ɗumannaaki. Yimɓe na, he, anndi ay ɓe ñaawooɓe hoolondira. A yaali Mafanko si winndani Dixinn, tribunal Dixinn ngal fonde ɓe ƴettata koy. He, ay kamɓe du ɓe hoolondira. Enen, itte sikke. Ɓe kelɗa. Fii accugol hima, hayba, mirin, ka ñaawoore. Anndi ñaawoore nden no dogi ka ñaawetee ɗon, e ñaawooɓe ɓen no haani heɓugol mirin, haray yimɓe no huli. Tawa yimɓe no hoolii kadi. Ko ɗum waɗata, si tawii no annda justice on, hino nunɗi, pitiyataa kadi goɗɗo. naa fii ko o lanɗo, wonaa fii ko o marɗo, wonaa fii ko o tedduɗo, naa fii ko o karamakoojo. Hara yimɓe ɓen no en l'aise, ɓerɗe maɓɓe ɗen no waali. Ko ɗum haray a ɗumanto goɗɗo ni, a e yahaygo ka justice, mi naɓete ka justice. Kono so ɓen, a poro. Ɓe naɓan ton. Ayi, ko ton mi accete mi arta. Si tawi kamɓe hoore maɓɓe ɓe oɗa ko yamiri oɗa ko yo waɗu, ɗaɓɓiri oɗa ko waɗu, o watta. Haray confiance on maayi, ko ɗum waɗi haray no waɗɗi ka o gollitira. Allahumma sina hara o tawoy fayda o gaynata, o inna o ngantino en he o dossier mo transfert ɗa ɗo o no ɓurimmi. Ma fayda tigi tigi o mi ndaari ɗo, ma o mo transfert ɗa ɗo o ko siɗɗo an hiɓɓuɗo. Si mi ñaawi ɗo, ɓe wolalen goɗɗum. Jooni, naɓire mo nokku goo. Si ko ɗum o ngantu ɗon haray ella ala. O wi, "Wa in kana fi baladin wahidin, wa in kana fi baladin wahidin, wala yuqbalu fima thabata indahu li yahkuma bihi illa an yakuna baynahuma masafatu qasrin." Sallim. O wi, "Wa yuqbalu fima hakama bihi li yunfidahu wa in kana fi baladin wahidin." Ñaawowo naɓaaɗo ka mum on, si tawi oya ñaawi haa gayni, ko yo jaɓu, o gollitira ɗum ɗon, hay si non ko e leydi wootiri ɓe woni, maanaa hay si ko e saare wootere ɓe woni. Si oɗa o traiti dossier o gayni fes, o naɓani oɗa dossier, oɗa ñaawo on dossier on fii yo huutor kanko. Jooni naa yo fuɗɗito ñaawoore nden few. Ko noddugol ɓeya, e wullitiiɗo e wullitaaɗo hoore muɗum waɗa ko oɗa ñaawi kon. Donc ɓee to ɓe diksin, ɓe ñaawi, ɓe gayni, jooni menen mafanko ɗo, min noddi on ɗo, jooni haray ko yo jentito. Wo ko huunde kaari, watte kaariijo, ko yo waɗe huunde kaari, ko yo yoɓu huunde kaari, ma ko yo soke lebbi haa saaba kaari, ma duuɓi haa saaba kaari. Awa bismillahi, ko ɗum wona e waɗeede ɗo. Ɓe addani men ɗo kaydi wonde ko yo men waɗ ɗum. Oy ɗo hay si ko leydi wootiri ɓe woni, ɗon haray no jaɓe. Ko o wi kono, "Wala yuqbalu fima thabata indahu li yahkuma bihi illa an yakuna baynahuma masafatu qasrin." Wo kono, o ñaawowo wonɗo e windude, si tawi o waɗi tahrir da'awa on haa o gayni, tabiti ka makko wonde hii ko oɗo wulliti kon no selli. Kono kanko, o faalaaka ñaawude, yaltinde ñaawoore nden, jonnita mo goonga kan, mahagol e seedeeɓe ɗumen no jooni, yahe miɗo transferde on e ñaawowo kaariijo hakkunde saare wootere. Kanko yo ndaaroy dossier on, o gaynita, o ñaawa. Ɓe wi wo ɗo kamɓe ko be hara si tawi hakkunde maɓɓe no woɗɗondiri, hara sa iway ka oɗa, yaha ka oɗa, a ɗuytay julde. Si tawi en ƴetti ka madahibuji, wano madhab Imam Malik, haray hakkunde maɓɓe ko fanɗi o, telen kilo 85 no hakkunde maɓɓe. Si tawi ɗum ala hakkunde maɓɓe, gasata ka o transfera dossier mo traitaka, o inna yo oya traitu. Ɗum ɗo kadi ko ɗum woni madhabu, ka woni zahiru madhabu Imam Ahmad, kono ɗo kadi wona ɗum ɗon ɓuri sellude. Ɓuri sellude kon hay si ko nokku ngootum ɓe woni, wawi transferde dossier mo traitaka, ka ñaawowo goo fii on yo traitu dossier on, o yaltina ñaawoore nde. Fii honɗum? Ko ɗum ɗo fowtinta hakkunde, ɗum fowtinta ñaawoɓe. No wawi jooni tawa o mo dossier on fuɗɗori, ari ka muɗum, o jogi dossier ji bos. Himo occupé haa feƴƴiti. Jooni noon o feƴƴinana oya, mo anndi on ɗon kanko, on ɗon no foygiti toon seeɗa. Sinda ka makko toon, o naɓira toon, jooni ɗiɗo dossier ji o yaaru ka kaarijo, mi winndi ɗum ɗo. Ni, ni tabiti ka an ɗo goy wonde o ɗo wullitike, o addi seede ɓen. Kono jooni ndaarugol fof haa yaltina ñaawoore nden, jooni ɗum ɗo mi watti e sookeeje ma. Ko ɗum ɗon selli. Hay si tawi masafatu qasrin alaa hakkunde maɓɓe. Wa yajuzu an yaktuba ila qadin muayyanin. Jooni noon o transferugol nde ñaawoore ɗo, feƴƴingol, winndugol ko ñaawi kon, ma winndangol oya yo ñaawu ko tabiti ka makko kon kanko, himo waawi naɓande ɗum Ñaawoowo toɗɗaaɗo. O inna jooni ɗum ɗo naɓee ɗum ka juge jo on telimile, kaari mo kaariijo. O winnda lettre on, fii yo siiñu nde ñaawoore nde o ñaawi ɗo kanko, juge jo kaariijo. Ma o dossier ɗo mo tawata wullitaandu mum ndun tabiti ka makko ɗo, yo on ɗo ñaawoy kañum, ñaawoowo kaariijo, o toɗɗoo mo. Wa yusammihi bismihi. O toɗɗoo justice on, o toɗɗoo juge jo on. Ɓay justice gooto no wayi hara juge ɓe buy no ton. O wi no sella kadi ko waɗa maftuh, o uddita. O inna ko mi ñaawi ɗo ko, nde ñaawoore nde mi ñaawi ɗo, kala ñaawooɓe ɓen fop e nder république on, haray henndiiɗo ndii ɗo kaydi woo ino waawi siiñude nde ñaawoore an ɗo. Ma o dossier ɗo mo tawata wullitande nden tabitii ka an ɗo, kala ñaawoowo henndoyɗo o dossier ɗo mo waawi ñaawude mo. Sella, ɗum o wi, "Wa ila kulli man yasilu ilayhi kitabuhu min qudati al-muslimin." Waawi winndirde noon, "Hadha minni al-qadi fulan al-katibu, thabata indi qadiyatu kadha wa kadha wa kadha, fa amuru kulla qadin min qudati al-muslimin an yunaffidhahu." Waɗa cachet makko on e muɗum, yonɗo ɗon, ka ɓe naɓi kala ñaawoowo henndiiɗo janngi, tawi hii ko ɗum ɗo ko kaari tigi ñaawi ɗum ɗo, maa ko kaari yamiri ɗum ɗo yo ñaawe, haray mo waawi huutorde kanko. Idan, yajuzu an yukhassisa wa yajuzu an yu'ammima. Yajuzu an yukhassisa li qadin mu'ayyanin, wa yajuzu an yukhassisa li mahkamatin mu'ayyanatin, wa yajuzu an yakuna maftuhan li kulli mahkamatin wa li kulli qadin min qudati al-muslimin, sawan fi dawla, fi dakhili dawla, aw fi khariji dawla. Wi, "Wala yuqbalu illa an yushhida bihi al-qadi al-katibu shahidayni." O wi, sellata non, jaɓataake o lettre mo o ɗo juge jo windi, sawa an o ñaawi o gayni few, mo windani non goɗɗo goo yo on siiñu ñaawoore nden. Maa ɗum wullitaan ɗum tabitii ka makko, kono o ñaawaali taho. O feƴƴina non ɗum ɗon e ñaawoowo goo, fii yo ɗum wonu valable, tawa on to ñaawoowo o ƴettay ɗum, o tenay ɗum en considération, ko bee taho kanko winnduɗo on, o seedina seedeeɓe ɗiɗo. Ko ko o winndi ɗo, en jantinoke ɗum ɗo. En wi ɗum ɗo, afa anhu zaman. Ɗum ɗo zaman on fayda. Sina hara ko ka hoɗuɓe fulawaaji ka woɗɗi, ka woɗɗi, ka tawata ɓe annda internet, ɓe annda WhatsApp, ɓe annda hay fus, wona ɓe woni no wurirano noon law num fewndo pati a muynayno. Si tawi ɗum no woodi haa jooni, telimile to, telen booweta ma keebu ley to, ka tawata ko fayda ko gooki e baaɗi tun, kawtiri e yimɓe ɓen. Si tawi hara ko ɗum, yo o seedin seedeeɓe ɗiɗo, hara ko hoolaaɓe nunɗuɓe kadi, fa yaqra'u alayhima, o janngana ɓe kadi ko o winndi kon. Summa yaqul, refti o wi'a, ɓaawo o gayni janngude, ishhada, seede, anna hadha kitabi, wonde ɗum ɗo ko ɓataakuru an, maa ko leeter an, maa ko winndannde an, ila fulani ibni fulanin, haa ka kaari mo kaari, ñaawoowo on kaari mo kaari, maa ɗum ñaawirde nokku kaari. Summa yadfa'uhu ilayhima, on tuma ɗum o jonna ɓe ko o winndi ɗon kon. Kono en wi'i wonde jooni kaaseeji ɗin, tampon on, stamp on, tentini hara wonaa ndahaaji ɗin. No wotto goɗɗi ko ñoƴƴugol ngol watta haa winndoo ka kaydi. Ɗum ɗon falsifiyataako. Ndi jooni fayda, kaaseeji ndaha ɗin, Nokkeeli buy jooni, technologie on no newni yo on tigi ñembi. Kono ton ko ɓe ɓiƴata kaydi ndin, wa sunna ndi. Ɗum ɗon heddo ɗon batte, ɗum on tawa sa waɗi ni a janngay. Kono na ndaha, montataako. Ko ɗum ɗon ɓura hooleede jooni. Si tawi ko ɗum ɗon waɗa, ɗo hay si ko gooto o jonni on lettre ɗon, o naɓi, o jonnoy oya, si o fonti, o udditi tun, o yi'i, tawa o hoolike. O ɗaɓɓa ko yo oya hoolo fellita wonde ɗum ɗo junngo goɗɗo goo, tawaaka nder ɗo harana winnduɗo on. Ko ɗum woni ko ɗaɓɓa kon, si ɗum ɗon waɗi, haray gasi. Ɓay non on tumati hari ko ɗum ɗo woodi. Ko holnata wonde hii ɓe, o jonnaaɗo, o waylaali ɗum, o sansidiraali ma, o ɓeydaali to goɗɗum ma, o ɗuyti goɗɗum, ko yo seedin yimɓe ɗiɗo, ɓen ɗiɗo non ɓe immo ɓe naɓa. Ma ko goɗɗo jonnaaɗo on yaada e maɓɓe kamɓe seedeɓe ɓen, o jonna ɓoya seedo. No waawi hara ko kamɓe ɗon seedi ɓen ɗiɗo, ko kamɓe yehi. Ɓen ko men seede wonde ko woni ka lettre ɗo kon, ko ñaawo kaari jooni ko windi ɗum haa e maaɗa an. Ma windi haa e onon nde ñaawirde ɗo. Si innama ñaawirde nden, ɗum haray ko kamɓe fof kafe, mo ɓe faala o ɓeynata jooni haray on an kipano en ɗum ɗon, mo naɓe o biro ɗa, ma naɓe o ñaawowo ɗa. Ɗum ɗo, no gasa, hara ko ɗo ɓe ƴetti, sifa ɗum ɗo ɓe ƴetti, wano jooni e luwaaji maɓɓe ɗen international, wan o Interpol, yani goɗɗo bonnugol nokku goo, o nanngoye nokku goo, imma o ñaawe ton, ma o artire, ma e juge ɓen ɓe ñaawa ɓe, ne jooni o ɗo, o ñaawaama e makko wonde kala ka o yi'a ko yo waɗe huunde kaari. Ɗum ɗo jooni no, ko ɗum woni jum, "Wa ila kulli man yasilu ilayhi kitabuhu." Woni justice on no waawi winndude jooni o ɗo, ko o soketeeɗo hitaande. O alaa ka leydi ɗo, kono kala ka o yi'a, haray o justice wonɗo ɗon on yo ɓe yettu mo, ɓe soku mo ɗon hitaande. Ɗum ñaawa. Piiji buy ko wona e huutoreede ko jooni e sariyaaji, e ko yowondiri e piiji goɗɗi ko harana kirimji njani njani ɗin, ko ka fiqhu ga ɓe ƴetti. Parce que buy e luwaaji ɗin e leyɗe ɗen, ko luwa France on ɓe ƴetti e mum, ɓe basi e mum. Luwa France on ko luwa ɓooyuɗo, ɓooyuɗo. Onon luwa France, fayda yen waawi wiide 60% e makko. Ko e fiqhul Maliki ɓe ƴetti. Ko ɓe colonise Algérie ɗo, e Tunisie. Ko on tumaati e Maroc. O fiqhul Maliki, ko ɗon ɓe ƴetti, ɓe waɗi e sariyaaji ɗin, ɓe ƴetti ko tawata no nanondiri e faaleeji maɓɓe ɗin. Ɓe ɗumanni. Ko tentini fiqhul usra on, fiqhul muamalatul maliya, buy ko ton ɓe ƴetti. Ka sakkitoore ɗo ɓe monti ko yowondiri e kirimji ɗin fof, ko yowondiri e huduudu e ɗuma. Hay ko gaani ɗo ɓe itti. Hari ɗum no tabutuno e luwaaji maɓɓe kiɗɗi ɗin. Kono ɓe ni jooni ɓay ɓe woni ɓe heɓi civilisation. Awa jooni ko ɗum ɗo ko droit de l'homme, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo ɓe monti goɗɗum goo. Idan, haray ɗum ɗo no sella ka ñaawowo on, o ñaawa haa o gayna, o accana gollitirgol ngol e ñaawoɓe luttuɓe, tentiri si tawi ñaaweteeɗo on alaa ka o woni ɗon, waawata ko huutoreede e hoore makko ka o woni ɗon, o windana ka on ɗon woni ton, awa ɓen ton dey yo ɓe anndu, haray ñaawaama e makko ɗum ɗo, seede mon hino ñaawoore nden, haray ko si ɓe hendike on ɓe huutor ɗum ɗo. Ɗo fof ko fii tabintinnugol nunɗal ngal. Ko waɗi ɓuttu heɓataako e ɓaawo nunɗal. Ɗum ko haala non. Ɓuttu. E hoore woɓɓe no tooñeede, woɓɓe no letteede, woɓɓe no bageede nii tun. Wiyee ɓuttu waɗay, ɓuttu wattaa, ɓuttu. Ko senngo waɗi to seeɗa nii tawa kadi wii won son. Ko nunɗal tun woni ko tabintinta ɓuttu on, ko ɗum waɗi, fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam e fewndo Khulafa'ur Rashidun, Ɓay tawi nunɗal ngal no woodi, tawi ɓuttu no woodi. Ko ɗum tawayno lanɗo wano Omar radiyallahu ta'ala anhu, o yahayno waalo kanko tun ka juulirde. Kanko tun. Ko ɗum o iwnooɗo Farisiyankojo arnooɗo no ɗaɓɓa. Honto, ayna khalifatul muslimin? Honto lanɗo julɓe ɓen? Goɗɗo inni, "Ah, ey ndaara, est-ce que o alaa ka juulirde?" Mi yiino ɗo mo naata ɗon kanko tun. Waɗo tawi Umar no waali, no hira, no ɗaani. La ilaha illallah. Lanɗo julɓe ɓen fof no waali, kañum tun gardi alaa. Wona e fus. O inni, "Hakamta fa adalta fa nam." A ñaawi, a nunɗi e ñaawoore maa nden. A tooñaali. Ano, gooto monantaako ma. Wallahi, sa a jogaaki haqqe hay gooto, a tooña hay gooto, goɗɗo monode fiyo ɗum. Kono si tawi ko kafa kon a wi ko an tun, ko pellete a waɗay gardi ɓaawo ma buy, buy, buy. E anndi so a weddude yimɓe tun ɓe regilte. Sabu ɗum ɗo na mone e ɓanndu ma ndun, ko mone e haqqeeji ko ɓe jeyi ko halorɗaa kon, ko mone e ɗum. Torki Allah yo Allah waɗa en nunɗuɓe feewɓe, arsika en lamɓe nunɗuɓe feewɓe, waɗna en justice ji men ɗin hara ko justice ji nunɗuɗi, feewɗi, jonnitooje jon goonga goonga, hay si o mara goɗɗum, hay si o soodaali. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihi al amin.